eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men wattore nogas e tati ɗo noon ko koƴƴo mbowal fonno wonde ɗo sappo nande windande nogas e tati nde ko koƴƴo mbowal fonno wonde ɗo kono koƴƴo mbowal kañum wawata masede woɓɓe hen ko qa o kutorto ɗum saabi gadde mon qa o mbawen janngude windande nogas e tati nde mbaɗen dani yenne o jiiɗo ko qa qa ɗo ko qi qi ɗo ko qe qe ɗo ko qo qo ɗo ko qu qu timmi garana ɗo aq aq ɗo mbiya iq iq ɗo mbiya ek ek ɗo mbiya ok ok ɗo mbiya uk uk ɗo mbiya qaq qaq ɗo mbiya qik qiq ɗo mbiya qeq qeq ɗo mbiya qok qok ɗo mbiya quk quk timmi wadde en kaaɗiɗo nde ɗo windande ko windande qa ko ni windirte ɓe hen mbi ka o ko qur'ana walla arab ko wiide qabri en qul a'udhu en ko way noon ko wayno hay toyi wadde nde ɗo windande ƴettonde mbattonde e gandal jangde mbattonde e gandal jangde ɓe hen mbi kono arabiyankore koƴƴo mbawal ngal fonno wonde ɗo en janggani koƴƴo mbawal masatako wadde gadden ngal ɗo Allah powoɗo beele mbawen dañde windande nogas tati heddana en nayɗe woni nda ja nga mba wona mba nda ja nga yo Allah ken famde ko janggano ko hankkadi en gayni gotal gotal jeenan kadi ɗiɗɗiɗi woni mba ko ɗiɗi mbatta ko ma e ba nda mbatta ko na e nda ja mbatta ko na e ja faami nga mbatta ko na e nga te kadi en paami ndeke ko arata ko kadi ma weɓ so Allah jaɓi inchallah e moɗon ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam